Al faslu sabi'u, keerol jeeɗiɗaɓol ngol, al babul ula, dambugal aranal ngal, al iman no yewten bil Qur'anil Karim, fi gomɗingol nde ɗo al Qur'anare teddunde. Yu'minul muslim, neɗɗo julɗo on o gomɗinay bi anna al Qur'anal Karim, no Qur'anare teddunde nden, kitabullahi, ko nde deftere Allah anzala o jippininde, ala khayri khalqihi, e dow ko ɓurɗo moƴƴude kadi e tagu makko ngun, ɗum woni Nelaaɗo Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Wa afdal anbiya'ihi, e ko ɓuri moƴƴude e annabaaɓe makko ɓen kadi fow. Wa rusuli, e nelaaɓe makko ɓen, hombo woni on? Ko nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kama anzala, wono jippiniri, ghayrahu, e tana makko kanko Nelaaɗo, e tana mayre kayre deftere nde, minal kutubi, immorde e defte go, ala man sabaqa, e dow ɓen aditinooɓe feƴƴuɓe, minal rusuli, immorde e nelaaɓe. O gomɗina wa annahu, no Qur'an, nasakha, nde monti, montirama bi ahkamihi, sabu ñaawooje ko woni ko e mayre, sa'irul ahkam, denndanangal ñaawooje ko woni ka Tawrata e ka Injil, ɗum ɗon. Ande kadi a yi'ay a gomɗina kono a janngata gollitira. Fil kutubi, e defte, as-samawiyati, iwɗe ka sama, hedditiiɗe, as-sabiqati, aditinooɗe. Kama khatama, wano timminiri kadi, bi risalati sahibihi, nelal jom mayre, wonduɗo e mayre on kayre Qur'an. Kulla risalatin, denndanangal nele, salifatin, feƴƴunooɗe. Wa annahu, e wonde no Qur'an, alkitabu, ko deftere, ash-shamilu, moftunde, li azami, ko ɓuri mawnude, tashri'i rabbani, tashri'in, sari'aji rabbaniyin, Allah yankoji. Takaffala, fawtike kadi, munziluhu, jippinɗo nde on, liman akhadha bihi, wonde kala jogitoriɗo nde ƴakkirde gollitiri, anna sayas'adu alayka, on tigi male, fil hayatayni, e ngurdanji ɗiɗi, ɗiɗi kala. Jogitiɗo Qur'an o tampata aduna e lahara. O nawa side wiigol ko aljanna lahara tun heɓata. Kala jogitiɗo Qur'an no hana jogitiroyde. O wonata tampuɗo ka aduna ɗo, hay so wonali riisuɗo woni multimilliardaire, kono yi'uɗo mo o anday ko jogitiɗo Qur'an, sabu heɓugol moyen e heccuɗugol nguure, e ɗaatugol nguure, e fotugol nguure. Wa tawa'ada, o kambani, an arada anhu, man arada anhu, wonde kala ɗurniɗo nde, falam yu'khadh bih, falam ya'khudh bih, o jogitaaki nde. Allah kambani mo, fodi mo, bi shaqawati, heɓugol malkisaare, fid darayni, e nder gallel ɗin ɗiɗi. Hay sa'i non a yi'i mo ka aduna ɗo, himo daasa katuwal ma mo ɓurni basin wil, ma himo mari biro wil, andu, sa ndaariri mo nokku go, a yi'ay malkisande aduna nden tigi tigi, na sigol ko ka lahara tun nde o heɓata. Wa annahu, e wonde Qur'an, alkitabu, ko deftere, alwahidu, wootere, alladhi, nden ko nden tun woni deftere wootere, le seul deftere, damina Allahu, nde Allah fawti, salamatahu, hisugol mum, minan naqsi, immorde e ɗuytegol, wa ziyadati, e ɓeydegol. Eɗon andi Bible ɓeydama, ɗuytama, haa ronkama. Qur'an hay masal gotal sa sansi aduna on fof anday. Ko Allah ƴetti garanti mum. Wa mina tabdili, immorde e wattitegol, wa taghyiri, e waylegol. Mo ƴetti garanti kadi, wa baqa'uhu, e heddagol mayre, hatta yarfa'u, haa o ɓantoya nde, ilay, faade ka makko, inda akhiri ajali hadhihi al-haya, nokku ka sakkitorde lajal ngal ɗo ngurdan. Qur'an ɓantoyto hoota. Wona wasaare ko deftere nden ko ɗeri ɗin ɓantoto hoota, ko jannguɓe nde ɓen fuu muɗum woni ko warete, tata hay gooto jannguɗo nde alaa, annduɗo nde alaa, hay so tawi haɗa kayre hinde wooda ɗon. No wona kadi no gasa hara ko kayre tigi woni ko ɓantoyte. Wallahu a'lam. Wa dhalika, ɗum ko anndorta, lil adillati naqliya, ko dalilaji eggaɗi ɗin ka Qur'an, wal aqliya, e ka haqqille, al atiyati, arewɗi ji'uɗin. Al adillatu naqliya, dalilaji eggaɗi ɗin ka Al Qur'an. Ikhbaruhu ta'ala, ko humputugol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, bi dhalika, fi ɗum. Fi qawli, e nder daalal makko, tabaraka alladhi nazzala al furqana ala abdi. Mawni oɗo Allaajo jippinɗo sendinirde goonga e fenaande hoore jiyaaɗo makko, liyakuna lil alamina nadira. Wa fi qawli, nahnu, ko menen, nahnu menen, naqussu alayka, miɗen qissano ma ahsana al qasas, bima awhayna, sabu kon ko min wahini ilayka, hadha al qur'ana, nde ɗo al qur'anare, wa in, si ko woni, kunta, a laatinoke, min qabli, ko adii nde, la min al ghafilin, ko a jeyaaɗo e welsindiiɓe fii anndugol piiji ɗin e fii janngugol. Wa fi qawli azza wa jalla, inna min anzalna, min jippini, ilayka, faade ma, al kitaba, bil haqqi, li tahkuma, fii ya ñaawiri, bayna nnas, hakkunde ɓe ɓen, bima araka Allahu, nden ñaawore nde Allah holluma, kan goonga ka Allah holluma. Wala takun, wata laatano, lil kha'inina, wonande janfotoɓe ɓen, khasiman, wenjanooɓe, wallitotooɗo ɓe. Ɗen anndi aaya on ko jippiiɗo ka suratu Nisa'i to e hoore tu'uma. Wa fi qawlihi, ya ahlal kitabi, qad ja'akum, gomɗi ari on, rasuluna, nelaaɓe amen ɓe, yubayyinu lakum, ɓe ɓanginan on, kathiran mimma kuntum, immorde kon ko laatɗon, tukhfuna minal kitabi, wa yafu, hiɓe yaafo kadi, ɓe terto, ɓe ronka feññinde en, kasirin, ko ɗuuɗi. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Awa hannde no ari on annora laaɓuɗo poy, immorde ka Allah e deftere ɓangunde, ɗum woni Alqur'an. Yahdi bi, kanko Allah mo, yahdi bihi Allah, Allah hino fewnira nde man ittaba kala jokkuɗo ridwanahu ko welata mo kon, yalla waɗi jokkuɓe ko welata Allah, o fewnira en Alqur'ana. Himo fewnira ɓe nde subula salam. Wa yukhrijuhum, mo yaltina ɓe min az-zulumati ila an-nuri, itta ɓe ni ɓe kefeero, adda ɓe ndeygo ɓe yedene. Wa yahdihim, himo fewna ɓe ila siratin mustaqimin. Wa fi qawlihi, faman ittaba, kala jokkuɗo hudaya peewal angal, fala yadillu, o majjata, wala yashqa, o malkisatake. Wa man arada, kala ɗurniɗo an dhikri fi waaju angu, ɗum woni Qur'an, yo andu dey, fa inna lahu, arayno wodani mo ma'ishatan, danka ngurdam ɓittuɗam, ko mari jawdi ka aduna ɗo wo, a taway ko ɓittiɗo. Ka on yi'ata goɗɗo no ɓorno ɗo basin wongol 1 million, tambo téléphone mo 1 million, tawa on basin no lakka ka hakkunde balaje, ta sa ɓortimo a haami ndiyam yaltay. Kere a sikku ko hettare waɗi ɗum, kere a sikku ko ɓuttu waɗi ɗum, ko tampere e sonja waɗi ɗum. Wa yahshuruhu, o moɓitoyay mo yawmal qiyamati, nyande darngal, ama ko bunɗo. Wa fi qawlihi azza wa jalla, e woni e yewtere makko ko Allah tedduɗo towɗo on, ka o inni ɗon, la kitabu, nde deftere, ko deftere azizun teddunde, la ya'tihi al-batil, aratande mere, min bayni yadayhi, immorde yeeso mayre, wala min khalfi, tanzilun, jippagol mayre, min hakimin, ko immorde kaw Allahjo, e nyeñuɗo, hamidin, yettiniɗo. Wa fi qawli subhana, inna minen nahnu nazzalna dhikra, ko minen tigi jippini ngu waaju ɗum Alqur'an, wa inna minen lahu, wonande nde, la hafizuna, men renay nde. Saniyan ɗin mun ɗum, ikhbaru rasulihi, ko humputugol nelaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallama, almunazzali alayhi, mo Qur'an jippina e hoore mum, sallallahu alayhi wa sallama, fi qawli, e fi mako makko, ala faame, inni mi utitul kitaba, mi hokkama deftere nden, wa mithlahu, e yeru mayre, ma'ahu, wondude e mayre. Wa fi qawli, khayrukum, ko ɓuri moƴƴude mon, man ta'allama al-Qur'ana, ko on janguɗo al-Qur'ana, wa allama, o dari jannugol nde yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen fop, tagore nden fop, meteji ɗin fop, golle ɗen fop, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. En yetti Allah, ko tata o waɗi en jannoɓe al-Qur'ana e jangoɓe al-Qur'ana. Wa qawli sallallahu alayhi wa sallam, la hasada, gañanande, ala illa fi ithnatayn, sona e nder piiji ɗiɗi. En jangino ɗi nane. Rajulun, gorko, atahu Allah, Allah hokkamo al-Qur'ana, faam Qur'an. Fa ata, kanko, yatlu, tara mo dari mo jangande, ana al-layli wa ana an-nahar. Wa rajulun, e gorko, atahu Allah, Allah hokkamo malan, jawdi laaɓundi dagindi. Fa ata, kanko, yunfiqu, mo dépense ndi, ana al-layli wa ana an-nahar. Wa qawli, e mako makko, ma min al-anbiya, alay annabaɓe, nabiyun, hay e goto e annabaɓe, illa wa qad utiya, sona gomɗi okkama, min al-ayati, imorde ayaje, ma mithlu, tawata hino e nder sifa mum, hara ko e nder mum, hino e nder mum, amana alayhi al-bashar, ko neɗɗo wata gomɗinde hoore mum, ko si o jaɓi mas ko o salike. Wa innama kana, ande ko laati, alladhi, nde hunde, utitu, min kadi nde mi okka, wahayan, ko oɗo wahayu, awha Allahu, mo Allah wahayni, ilayya, faade yam. Fa arju, miɗo tijji, an akuna, nde mi laatoto, aktharahum, ɓurɗo ɓe fop ɗuɗude, tabi'an, jokkoɓe. Miɗo tanjini alego heɓugol groupe majorité ɓawan e jungo maɓɓe, kamɓe annabaɓe fop, yawmal qiyamati, nyande darngal. Yo Allah waɗu nelaɗo Allah on, o ɓura annabaɓe heditiɓe fo jama, o waɗa en jeyaɓe jama ɗuɗɗinɓe nelaɗo, iwtirɓe ɓen ɓawo nelaɗo. Allahumma amin. Wa fi qawli, woni e nder maako maɓɓe, law kana Musa, hara laatinoke Musa, aw Isa ma Isa, hayyan, hiɓe wuruno, lam yasa'ahu, newanata toko mo, o heɓatano feere, wawatamo yajande, illa tiba'i, sona jokkol, bi mana wawatamo gasande, si wona accutugol ko jokki kon jokkalan. Ɗum ko andingol, wiɓe hande ko Musa jokki, e wiɓe hande ko Isa jokki, tawata hiɓe yeddi nelaɗo, awa ko andingol ɓe legoy, hayɓe ɓe wiɓe hino jokki ko nelaɗo woni patron maɓɓe. Salisan, tataɓun ɗum, imanu gomɗingo a balayina milliardji, si woni malayina ko millionji, si woni balayina ko milliardji. Ka anglais, si woni malayina ko million, si woni balayina ko billion, ko gotum. Minal muslimina, immorde e julɓe ɓen, bi anna al-Qur'ana, wonde no Qur'an, kitabullahi, ko deftere Allah, ko ɗum woni o wahayu e wahayu makko, aw hawa mo o wahayni ila rasuli, faden laaɗo makko, wa itiqaduhum, ko fiɓande maɓɓe, way ko ɗum kadi e fiɓugol maɓɓe, al-jazim, fiɓande tabutunde, bidhalika, e ɗum ma tilawati, wondude e jangugol maɓɓe, wa hifzi, e hunjagol, aktharin, ko ɓuri hewde maɓɓe, lahu Qur'an, wa amalihim, e gollitirgol maɓɓe, bima fi, ko woni e mayre, wa shara'i, min shara'i, immorde e shari'aji, wa hakamin, e ñawoji. Al adillatul aqliya, dalilaji itta ɗin ka hakkil. Awalan, ishtimalu moftugol al Qur'anul Karim alal ulumi e dow gande al mukhtalifati lutondirɗe al atiyati arayɗe ɗo ɗen. Ma anna sahibahu, e wondele kadi jeyɗo nde on alegoy mo nde jippi e hoore mum on wondiɗɗo mayre on. Al munazzal alay mo nde jippina e hoore mum ummiyin ko humen binnejo wata windude wata jangude. Nelaɗo wata windude wata jangude. Lam yaqra o wata jangude, wa lam yaktub o wata windude gatto ha hande o windali, ha hande o jangali. Wa lam yasbiq lahu aditanaki mo kadi ha hande anna dakhla wonde o naati kuttaban ekkitagol windugol, wala madrasatan wona ekkitagol jangugol. Albattata ha hande ko ɗum wiyete albattata. Jon non, Ademo wata winde wata jangude. O hendike ko windete ko jangete tata ko mujiza mum mawni. Ɗum holli nde ko kaka Allah iwri. Awalan aranun ɗo e gande ko nde moɓe nde kon. Al ulumul kawniyya, gande aduna yankoje laatiɗe ɗen. Wonde ɗen ka aduna ɗo. Kala développement ko yiyoton ka aduna ɗo ka Alqur'ana ƴetta. Ɓayno an hiɗa jooɗi a jangata. Saniyan ɗin mun al ulumu tarikhiyya, gande histoire, ko wiyete kon histoire. Salisan tataɓun no al ulumu tashri'a wal qanuniyya, gande sharia yankoje e loi yankoje ko nana ton kon no wiye constitution, fo ka Qur'an itta. Rabi'an nayi mun al ulumul harbiyya wa siyasiyya, gande gere yanko e politique yanko ko ɗum wiyete gandal andugol fi guerre e fi politique. Ɗum fof ko Qur'an woni. Fashtimaluhu, moftugol mayre ala hadhihi al ulumi e ɗeɗo gande al mukhtalifati lutondirɗe. Dalilun qawiyun ko dalil tiɗuɗo sembuɗo ala annahu wonde Qur'an kalamullahi ta'ala. O wahin ko nde wahayi minhu immorde ka makko, idil aqlu ko waɗi haqqille ɗen yuhilu hiɗe salo sudura hadhihi al ulum, yaltugol ko ɗum woni nde ɗo tagore, an ummi e sudura yaltugol hadhihi al ulumi ɗe gande ɗuɗuɗe ɗo, an ummini gay humen binnejo, lam yaqra mo wata jangude, wa lam yaktubu wata windude gatto ha hande. Haqqille jaɓande e deftere, tenunde ɗum ɗo gaynde ɗum fo, nde iwa mo wata winde wata jangude, nde koye jungo Allah iwri. Saniyan ɗin mun ɗum, tahadda Allahu, Allah on hawtindiri, munzilul insan, munzilu jippinɗo nde on. O hawtindiri al insa wal jinna, yimɓe fof e jinna hawtindiri ɓe alal ityan bi mithli, e hawtugol wallindira adda sifa Qur'an. Bi qawli ka o dal ɗum ul wiɓe he, la in ijtama'atil insu wal jinnu, wallahi si yimɓe fof e jinna hawtindiri, ala an yatu bi mithli hadhal Qur'an, e fi jikke ɓe addu sifa nde al Qur'an arɗo ɓe tilisa dole maɓɓe fof e gande maɓɓe fof, la yatuna ɓe wawata bi mithli, ɓe addata bi mithli yeru mayre. Ɗum ɗo hino hoola non ɓa, ila o aya jippi heɓi ɗo woni duuɓi 1434 ni e lebbi ɗuɗuɗi, kono ha hande, nanaki goɗɗo wiɗo mi addi min kadi Qur'an, mi kopike, mi addi ma mi windi, mi addi yeru sobe e sama kala. Walaw kana sinno laatike, hay si laatike no mbaɗum yo gay maɓɓe li ba'din wonande yoga zahiran ko yo wallindir. Kama tahadda wano hawtindiri kadi fusahaul arabi, wawɓe haala arabu ɓen fo, wa balaghahum e wawgol maɓɓe balagha fo, alal ityani e addugol bi ashri suwarin suratuji 10 pet. Ɓe fo ɓe moɓondiri ɓe adda sifa suratuji 10 min misli wawɗi o Qur'an. He? Bal bi suratin wahidatin, ɓa ɗum ronki o yilti o lande ɓe, ɓe addu suratol gotol ɗum ɗo fop, fa ajizu ɓe ronkono ɓe wawano, walam yastati'u ɓe wawano yahude. Fa kana laati hada ɗum ɗo akbara dalilin ko dalli ɓurɗo e mawnde o, o ɓuri tiɗude burhanin dalil ala annahu e dow wonde nde ɗo Qur'anare kalamullahi ko nde dallo Allah, he? Wa laysa min kalamil bashar, nde wonali haala ibnu adama fi shay'in hay e hunde. Salisan, ishtimalu moftugol mayre ala akhbaril ghaib, e dow khabaruji wirniɗi al adidati, konteteɗi ɗuɗuɗi, wallati ɗin zahara tawata feeñi, yaltiti, waɗi, laatike, ba'du ayoga e majji, tibqa ma akhbara, e mberen Qur'an humpitiri non nette. Bila ziyadati ko alda e ɓeydegol, wala no ɓusino ko alda e ɗuytegol. Rabi'an, nayi ɓun ɗum, madama, en tant que, madama, madama. Wandi ko wiyeten ko madama ko Arab, ko jangol ka Arab, fila ka Pular. So en wiile kadi en tant que ɗum kadi andi ko français. Madama an, qad anzalallahu, gomɗi Allah jippini azza wa jalla kutuban defte ukhra goɗɗe go ala ghairi Muhammadin e tutana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka Tawrati, hon Tawrata jippinira ala Musa wal Injila ala Isa alayhi salam. Lam yunkar, Saletaake an yakuna nde laatoto Alqur'ana, Alqur'anaare nden kadi qad anzalahullah, wonde gomɗi Allahu on jippini nde taala to ɗon, kama anzala, wano o jippiniri non, e alkutubu sabiqatu, defte aditiiɗe ɗen lahu wonande Qur'an, haqqille salataako ɗum ka. Wala aqlu, est-ce que haqqille yuhilu hino salo taw nuzul Alqur'an, jippagol Qur'an, aw yamna'uhu, ma haqqille hino haɗa ɗum, est-ce que? La, la, o. Bas ko ni al aqlu haqqille ɗen yuhattimu, hiɗe siña tabintina nuzula o jippagol Alqur'ana, wa yujibuhu, haqqille hino tabintina ɗum, hino waɗɗina ɗum. Khamisan, jowaɓun ɗum, qadu tatubbi'at, gomɗi jokkondiri, tanabbu'atuhu, khabaruji mayre on, fa kanat laato, waqfa ma tanabba'a bi, embere no nde humpitiri no netta tamaman no timmiri ko alda e ɗuytu ɓeydu. Kama tutabbi'u, tubbi'at, wano jokkindira kadi akhbaru, khabaruji mayre on, fa kanat nde laati kadi tibqa ma qassa, embere tout juste no ɗi qissora non, wa akhbara bihi, e no ɗi humpitira non, sawa'un bi sawa'in, no fotirta ter. Kama jurribat, wano pooɗira kadi ahkamu ñaawje mayre on, shara'i'u e sari'aji mayre on, wa qawaninuhu e luwaji mayre on, fa haqqaqat, ko ɗum woni nde tabintini kullama urida minha, kala ko faala immorde e mayre, min amrin immorde e hoolaare, wa izzatin e teddungal, wa karamatin e teddungal ko gootum, wa ilmin e gandal, wa irfanin e gandal ko gootum. Yashhadu bi dhalika, ino seedito ɗum tarikhu dunur rashidin, tariha e dawlati rashidina, peyji fewɓe ɓe, ridwanullah alayhim, yo Allah on wele ɓe, o yurme ɓe, amin. Jonno, fii gomɗingol Qur'an ene. Wa ayyu dalilin, kono e dalil yutlabu kadi woni ko ɗa